ko foyre dental taw ardi ɗum ko Boubacar Thiam wondude jignade meɗen Dara Bayla Ndiaye kamɓe aɓe ɗaminama ɓe garɗo ɓe mbaɗɗo golle baɗɗe fayida enen gandi kadi dendagal Nalanko gonɗo ɗo jiɗɗo wadde hunde ene ñagano ara windi ɗo adde kele muɗum walla carte muɗum ma rokka fodde muɗum ha timma en bismima noon dendagal Mauritanie gummiɓe Mauritanie ɓe kamɓe kala e gardugol mawɗo moƴƴo malaɗo mo ardani aduna tan harde e harde garɗuɗo e aduna darade e dadade woni Youssouf Dikko ene mbiya bisimilla makko kanko e dental makko ma en garoy hen goto par goto so Allah jaɓi en calmini Farba Ndioum enen gandi haala pulaar mbi so lingu ñaami kodde kosam yo yettu Allah yetta lawƴoɓe so wonano ɗum ngu ñamata kodde kosam ko lawƴoɓe nawi ɗum maayo en jetti Allah en jetti sabu binde ɗum ɗo ene woni barka faari hamme e gorko mo jol fen Ndioum kala jiɗɗo barka kelle muɗum dow ala no mbatten joni so wona totten Boubacar Thiam haade men tottude miñi meɗen Oumar Ba wonko weddoro hen jaɓaɗen golle joni golle ko law golle ɓuuri haala majjiri joom mbaɗe bawɗe mbaɗa ko welade welade julde e bajji aminata goto e ɓuura cankoɓe woni Mouhamadou Rasulullah e ɓurdu winde hatim nabiyina Muhammad mursalin musabbum kala hunde taguira en jetti jomiral ɓe waɗi en e fedde Mouhamadou Rasulullah waɗi en almuɓe cheikhna Ahmadou Tidiane radiyallahu taala anhu ɓe ɓawtaka bada bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni ɗon koye fof mbaɗe kelle dow kelle mon dow jamma hande o ko jamma e nder jammaji ko jamma cimtitede ɗo e donde ma simtore gulal maysa ali ɓuuri tapago miɗanko tapatan kocci gay dimali latirago ƴiƴam bomi e sagataɓe ɗo gowɗen wiide ɗo woni gandama dendagal Nalankoɓe Sénégal kawri e ngallo dingiral ɗo ɗo jooɗen ɗo hen ɗum noon onon foof mbaɗe kelle mbeɗa andi yontaɓe tan ɗo e ngallo dental so ɗum ɓenni kala ko dilli ɗum ɓurɗum doole eɗen gandi dilli men ko Tufnde Nalankoɓe international nde tawno so tawi yimɓe jiidi anni jiidi feere jiidi jaɓɓal jiidi yiyande alay saago yiyande nde nde yulo sono yuli nde woynu ɗum ɓuula ndiyam belɗam kelɗam ɗum woni hande jamma hande o ɓooyi nanede ɓooyi simtede so wiyama Tufnde Nalankoɓe international rendini dendagal leyɗele Afrique kono ene mbawi wiide ɗo fii ko rewo samnoto Mauritanie en jii délégation baɗɗe fayida guila hanki ɓe nder ɗo ene jaɓɓugal men ha toon to mundu ay ndewɗen dendagal guuri ɗe ha jettiɗo Ndioum ko fayida mawɗo ɗum noon on mbiyama bisimilla mon ɗo e nder wuuro Ndioum gueɗel gotel woni jiɗɗen ko andinde bandiraɓe heewino wiyannoɓe holi jaɓɓal Tufnde Nalankoɓe holi yande Tufnde Nalankoɓe hande en paami ɗum en jaaɓi en gonɗini saabu heewi nanodirannoɓe ɓe jiyodirani hande Allah waɗi ɓe jiyodiri heewi jokkodirde cehidagal e nafoje kewɗe hande Allah walli en jiiɗum kono noon so Allah lamɗo jaaɓi e dow teddugal mawɗo men hono Youssouf Dikko caggal so tawi o ƴettiɗo konngol ma on paam holko woni yiyande holko woni fandare Tufnde Nalankoɓe international oɗo saaha tournogramme waɗama ha timmi ma en jokkodiri hono musidɗo meɗen Amadou Sané ma o artu délégation ummi Mauritanie o simtamen holiɓen o simtamen Nalankoɓe inchallah jamma o hande ko ha wiyete autorisation koko ƴetta 5 heures du matin ko toon autorisation haɗata heewi autorisation ngaji kaaloji 3 heures du matin 4 heures du matin kono oɗo autorisation ko ha 5 heures du matin so tawi en gari ɗo hande Sababouni, nous sommes des acteurs culturels, nous sommes aussi des acteurs de communication. Allah isago so wayɗini waɗama min mbaw arde min tawtere nde tawno oɗo programme oɗon gandi la 102.4 Gatamar FM heɗani hen caggal guila puɗɗi ha ɗo golle tengtuɗi nan waɗe hen mbiɗen Allah isago aussi e jammo hande garat tawtorɗen meɗal e ko puɗɗen ko ƴeɓɓuti e oɗon ñalawma bandiraɓe paama ɗum ɗo ko intégration hakkude leyɗele ɗiɗi ɗi ganduɗa nous sommes géographiquement liés nous sommes aussi culturellement liés te kadi eɗen gandi heewi goɗɗo ɗo eti baaba wonat Sénégal nene won Mauritanie walla nene won banggue goto vice versa wadde firti tan ɗeɗo gueɗe so mbaɗama enen fof eɗen belti hen ɗum tagui en panɗina ɗum mbiɗen alay sago enen aussi min mbaɗa hen apporter notre grain de sel wadde noon eɗen ɗo ha wiyete inchallah eɗen calmini aussi de passage Samba Thiam mo Gatamar TV kanko aussi omon ɗo eti e dendagal journaliste gonɗo ɗo e Ndioum e dendagal journaliste gonɗo e Sénégal en tout cas waliyaɓe men noon mbiten seeka Nalanki eɗen poti ɓe yettude so hande men en mbawi andude hanki on siforino ko kamɓe jaabi ɗum ko Nalankoɓe ɓeɗo kadi leñol ngol yewede kadi ko kamɓe ɓeɗo tagui ganni men
e cosaan men ha joni enen gandi no sifri no wayi ɗum noon en jettat Allah jettenɓe kamɓe Nalankooɓe ɓe eɗen ken duutoɓeɓe te en kaaɗani ɗo ete ko heewi noon ene eɓɓa pour wallude ɓeeɗo Nalankooɓe haaɓe kawrita kamɓe fof e nokku goto ummiɓe Mauritanie e wonɓe ɗo ete Sénégal haaɓe kawrita ɓe jiida yumma e baaba ɓe nangodira junngo e junngo ha fandade mabɓe nde wawa latade ɓe ƴettoyo to ɓe ƴetto yettoyade en calmini noon no mbiɗen ni en bismima kadi Mauritanie naɓe hande leydi ndi ko leydi mabɓe en uddiriniɓe dammude ɗe kadi machallah no mbiɗen ni e gardugol ɓeɗo sakataɓe dariɓe cellule mo Sénégal haydara koɓe goppi caggal e doole mabɓe fof ɓe gari ɓe mbaɗi henete no mbimi ni jamma ñalam suba hay kihiɗe ha ɗum ɗo wawi latade ko welamma nangui men hande ko welamma heewe men ɓerɗe men ne keewi hande machallah bandiraɓe onon fof on calminama on juurama rénovation noon en majjani hande ko darogal nane e won kalanoɗo Amadel wonko wiiɗo rénovation golle minen gonnen koye ñammude rénovation c'est que rénovation golle mabɓe majjata mayata ko mbeelu e neɗɗo kala to jaala mbeelu ngu rewata hen hande Ndioum rénovation woni mbeelu men e nder aduna o ɗum noon sen teddidiri jammo rénovation ko hunde ganduɗa mantininde ko woni kadi ne jiɗɗen kadi vraiment wadde perpétuer d' autant plus ko mbiyata ko so doole nonki yo doole keɓɓo feere e mawɗo doole e cukago enen sukaɓe gaari nanguene ɗum ɗo nanguene ngal ɗo ceral Sénégal damal ngal noon association Tufnde Nalankooɓe mo Mauritanie e mo Sénégal min uddani damal ngal min kannani ɗum ɗo ete amin udditani woni kala jiɗɗo wadde hen adré bisimilla mum kadi amin ñaagui jeunesse one arata nangga henete battoren ballen ɓeeɗo Nalankooɓe ko kamɓe jeeɓiɗen de en ngala goɗɗum ko wona kamɓe gaare nangaden koye men en plus les marraines les patronages kamɓe fof ɓe guejjira ko mbaɗama remercier kadi artude ceral Sénégal ganduɗa kamɓe nawno les soutien ɓe tampi hen defannoɓe kala koɓe mbawi wadde e en jettiɓe kamɓe foof kala tampunoɗo hen kala darinoɗo henete guilay gaddowo ndiyam guilay defɗo hen ha waɗi hen foof pamodiren tan sen jurnima tan a juutat en jetti kadi docteur Cheikh Oumar Anne en jetti Seydou Sall monsieur le maire adjoint Oumar Diaw en jetti dal toute la population de Ndioum en jejjitta haade la cellule mauritanienne ala tête Dia Aissata Dia hay goto hen kadi jejjirani ɓe pamir noon tan kadi fof aɓeddere sawdu ndu vraiment tout le monde wonama hen remercié hay goto jejjirani hen caggal nde Ndioum dariɗo caggal nde Tufnde Nalankooɓe Sénégal e Mauritanie dariɗo wadde maayo ngo wona keerol so tawi kaali haala président tan en gasdi haala ka kono noon ene dariɗo gorko kay dimɓe jowro saare Birama Ali ɗo ngalan ko wondata Samba Mayel Jeeri nokku Samba Abdoul lay mbaddirgal Sow Ali woni Samba El Gayi nokku ceerno Harouna Marega nokku ceerno Mourtada Sow nokku ceerno Mamadou Bocara Kane Diallo on woni Youssouf Dikko Youssouf Birele amin jiiɗi mbaɗa noon ɓe kelle dow kamɓe dariɓe gaaɓe nde tewno so tawi goo boni lumore aayo kono ɗo noon gowji ɗi bonani on jii guila nde fuɗɗa ha heeɓi ɗo heɓaɗo ala fof ko manque e gueɗe ɗe so tawi noon Youssouf Dikko darima ɗo o ardi koye délégation timmuɗo tanko ko président d'honneur amin gardi e moƴo Aïssa Labayi joom tekan Wuro Ndiaye kan on woni Alex Aliou Thiaw Aliou Diop amin gardi e debbo Aram Sare tawi ko debbo cubbalo tiiɗaɗo hoore muɗum woni Inna Sar amin gardi e Oumar Sarbalo gorko kalajo gorko bogge dogi joni moon e walno ko ceerno Abdoulaye Dia amin gardi ono mbirinomi on nani ni Alsane Aydara tawi ko joom saare sukke mbolo gawde joom gurel ganki joom somala dande maayo amin gardi e pullo mbiro guirtoje mo yara cippira mo oroji darani on woni daɗɗo to wulango Oumar Sidi Ba wadde kay amin gardi e Abbas Konté on woni mo mbiyami gorko magama e litama lappi faade fummo jeeri e jeejengo seeri Coumba Sirif Niang wadde kay amin gardi e Siste Khadija wadde kay amin gardi
e Sar Tamba Sar moƴƴi Wulla Sar amin gardi Ibrahima As amin gardi e Ibou Kassé Mabo wadde kay amin gardi e bandiraɓe ɓe kala amin gardi e ganda Pulaar tawi ko joom kay dimɓe Jowro Sare Biromari oɗo so tawi amin kaala haala muɗum min tampata wadde kay so tawi kadi eɗen kaala haala mabɓe en tampata nde tawno Tufnde Nalankoobe gila kereya ɓooyi won wiiɓe koɓe ɓoccoɗe won wiiɓe ɓe ngala haajuji won wiiɓe yahata kono noon kala ko Allah wi yaha woppu an andu jomum ko yahata wadde sa tawi lewlewde ne huɓɓa saɗa wawi wedde hen leggel ma goppa yaha hoto wi aɗa ñifa siko anda hoko woppu ɗon lewlewu ndu Samba Tambali Mouhtar fargo jumdonde masirno toora ha woni gongre gonga mbaɗanimo kelle dow farba yo Allah teddine ko alda e ɓuddi ko wona ɗum ko Basirou Sarr on dokkat kam seeɗa gueɗe ɗiɗi aduna so tawi neɗɗo waɗama ɗum yejjitta Basirou Sarr mbeɗa sikka koye galle makko gonɗen so tawi min gone galle Basirou Sarr wadde min goni koye galle jumnaɓe so tawi min gone galle Basirou Sarr wadde min goni koɗo min poti wadde nde tawno hakkunde barka fati hamme e Basirou eɗen gandi kala ɗo haala Basirou haalano haala jumdonde haalama kala ɗo haala barka fati hamme haalano haala Basirou haalama wadde kay gueɗe ɗiɗi aduna mi wiyon so neɗɗo waɗama ɗum yejjita tesko ɗe so tawi neɗɗo ñammanima ha a haari a yejjitta ko noonni kadi so tawi neɗɗo ɗeɗɗima ha a tuuti a yejjitta eyyi mbatten ɗon haqqille no feewi komin gari ko min keyɗani min ɗomɗani min kolani wadde kay so tawi oɗon nana danam nde no nannirton ni oɗon gandi mi heyɗani mi ɗomɗani ko noonne kadi min holani ko noonne kadi mi tumani ko wona ɗum ko noon mbeɗa yiiɗi haalde seeɗa e debbo towroɗo samal gaari juma e jama tani iliman Sidy Samba Tambali Mouhtar on woni yumma galle woni Penda Dia o wi ko ha to Dakar o ari ɗo o wi ɗum ɗo gasata wadde ha waɗa ha gasa cer taw o arani o dariɗo bandiraɓe julɓe ɓeɗo nde min mbaɗi anniversaire toto Mauritanie ko kamɓe garno wondude noon e nawlum Youssouf Dikko oɗon gandi ko Papa Sy mbiyami kamɓe nawlodirno to o fof banggue ɓe gari ɓe mbaɗi golle baɗɗe fayida ɓe gari ɓe garde fulla ɓe gari ɓe garde fayida ɓe gari ɓe garde neɗɗagal mabɓe yo Allah teggi noon ko alda e ɓuddi onon gandi ko jiɗɗo jiɗen ɗon koye mon yo Allah waɗa noon ɗum so tawi ɓe gari wo ɗo haala mabɓe ne haale min Amadou Bocar o mi aran mi daro ɗo mi haala ka nde tawno aduna ko waɗi e haali golle jiiɗo haala sakkito haalede ala ko heddoto e wadde ñande kala kono aduna o e heddo e darde ñande kala wadde kala ngel mo wawi yo wat sa waɗi ko moƴƴi so haalama wiye a mantama sa golli ko boni janggo e jaam so jangtama wiye a yennama wadde kala ngel mo wawi yo wat ko moƴƴi ko ɗum tagi noon ñeeƴe ɓe mbi walla rimɓe ɓe fof mbi walla kadi mbiya yimɓe ɓe fof mbi so wonano ñeeƴɓe aduna o tekmat walla ñeeƴɓe ngala ɗo so wonano ñeeƴɓe billahi aduna o tegmat wadde ka yo Allah teddino ko alɗa ɓuuɗ mi ala ko ɓeydu mi fotani haalde so tawi micro central amen haali ala ko potmi ɓeydude hen kono noon o wino Youssouf Dikko ko président cellule Mauritanie mi rectifio Youssouf Dikko ko président d'honneur Tufnde Nalankoobe international président pour wiide maya wona kerol min jogui ko présidente to e cellule Mauritanie ko jumanajo Dia Aissata Dia ko ɗo jeeya e jum hen kanko woni présidente cellule Mauritanie donc min ƴetti sénégalaise min mbaɗi ɗum président to e Mauritanie donc gotum mi yiiɗa junnade ko haaleteno fof haalama par ce que hiiri emin jogui bani amen debbo Inna Sarr enan ɗo arde amen kanko représente présidente Dia Aissata Dia e mon jumeau omon ɗo dari oɗo gorko mbeɗa ñaagui on tinnoɗe mbatte makko hakkille poɓɓanemo onon ɓe foof mbeɗa ñaagui on kala mo foɓɓani min jaafaki min jarlaki DJ Alex oɗo gorko
programme baɗaɗo ɗo o jungo makko nani hen o ɗanaki jamma e ñalawma o considéri hoore makko ko jumanajo ko sénégalais to e Mauritanie kala kono waɗe toon wona tan Tufnde Nalankoɓe kala ko jeunesse ummini kala ko jeunesse waɗata omo dari hen jamma e ñalawma kelemon e DJ Alex ko jiiɗon ɗo ko fof hunde fof noon ko sababu ko ala sababu moƴƴani ɓeɗo no mbiya mo yettani sababu yettata Allah Allah rendintake e sababu Allah yettet tan alay sago woni Barka Gueye Barkar Gaye Barka onon mbiyatamo Barka Fati Hamme jumanaɓe on mbawa yobde oɗo gorko on mbawa yobdemo omo woni to e Mauritanie kono noon kala ko waɗe he kala ko wiyete o wiyata kanko ko jumanajo o wiyata hoore makko sénégalais o wi ko jumanajo kanko créé Tufnde Nalankoɓe international so nani oɗon gandiri wiye international gambien ji nani hen guinéen ji nani hen fof nani hen kono noon mboɗo wiya on tan gueɗel gotel mbeɗa dartoɗo ha mi wawa gaynude tawa mi yettani wonɓe ɗo fof mi yetta kamɓe fof kala mo limti jumat guila min gari min jaɓɓama ɗo henna min mbaɗanama hunde fof ala fof komin mbaɗanaka teddugal min mbaɗanama e mboɗo wiya on 3e édition inchallahu rabbi 2026 ko Nouakchott rendez-vous Nouakchott kala e moon mo arani kañum tabdi hoore mum jolfuɓe ne mbiya ko yeeso ñakka man nak ma guifi 3e édition so allahu lamɗo jaaɓi ko Mauritanie kono ko dimbe joroɓo ɗum waɗayti kay haydi ko toon waɗata inchallahu rabbi e Allah jarama on jarama mi wasa junnade mi haɗa ɗo henna Barka Gueye mi wima merci Barka Gueye Allah jarama président merci beaucoup de l'accueil min jaɓɓama min mbaɗanama foof monsieur Sy merci beaucoup mais Pape Sy to woni sinno ko sagam Pape Sy daroɗo Pape Sy mbiɗon ko four o moulin walla ko o four e moulin bandiraɓe min forani e faray no fewi noon mi haala e safrode moƴƴi Pape Sy nan ara min mi wawa jippade taw mi waɗani remercier Pape Sy ɓe mbi ko woni kanko nawlam ono mbi Pape Sy ko nawlam mais hande o natti wonde nawlam mi woppanimo mi tottimo foof par ce que o waɗani kam teddugal Nouakchott ndo arno nde noon koye haare tan min gonno par ce que neɗɗo gummoɗa gara jippinma teddinma mbiyaɗo hefta kalmum wonata ɗo noon o waɗani kam foof o waɗani kam teddugal madame Sy ma jaafoɗa omon ɗo jooɗi hay debbo goto yiiɗa nawligo madame Sy daroɗa tinnoɗa daroɗa par ce que joom galle ma nanngo hen ha tiiɗa oɗo gorko o hono makko ala kamɓe fof eɓe jiiɗi ndo arno Nouakchott ko jiiro kono noon min mbi ko ala par ce que madame nana jogi merci beaucoup on jarama Sénégal pulaar ne jange Sénégal pulaar ne jange Allah jarama musidɓe tedduɓe Fuutankoɓe so yimɓe ƴettino konngol hannde sonno ko sago taw joga e mawɓe Ndioum ɓe ganduɗa ɓe ko ɓen puɗɗo rénovation nan ɗo henne eɗen jaraɓe yoga hen mataw kooti sare gonga kono alhamdulillah rabbil alamin ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ɓen tambino gueɗe ɗe ɗo e Ndioum woni rénovation Ndioum mo ganduɗono guilay vol 1 ha e vol 2 yoga mum machallah ine keddi ine guuri woni ɓeɗo sagata tan ɓe kuccide moon oɗo kadre moon wiyete ko Mountaga Diallo ko ɗo e Ndioum jeeya ko ɗo o mawni ɗo o fiji ɗo kadi o dilli to banggue nalankagal omo sawdodiri e
tokoro makko hono Muntaga Sall min wiyatamo Eliman 3 galon par ce que ko Eliman Ndioum ko Eliman Ñanga ko Eliman Gamaji foɓɓonemo ene fawniɓe jiɓe banggue ñaamo Samba Sakor Diop min wiyamo Segede Kanŋe oɗo kala jammaji rénovation meɗe jillude to banggue nalankagal mum tawɗo komo sawdi volde o omo jilli hen no feewi kanko Oumar Guissé Beya Guissé wondude e yoga ɓe ganduɗa ɓe sagataɓe hono koto jeng toon sagatono eɗen eɗen gardi kadi e JBC minen mbiyatamo Dimo JBC ko goto e Nalankoɓe e rénovation Ndioum mo ganduɗa kañumne felli fiyande mum hayso tawi jeeyano ko e voluji ɗine kala ɗo Ndioum dilluno to banggue nalankagal am woni hen eɗen gardi e Ali Siré Seck ko goto kadi e yimɓe rénovation darinoɓe hen no fewi oɗon mbiyata Farba Ndioum minen mbiyatnomo code de rénovation Ousmane Sy kala ɗo rénovation men no yaade e jilluji omo jeeyno sete heeɓe Iba Touré woto almami culturel Ndioum mataw o yettaki ɗo hen saabu omo jogui gaddu seeɗa koɗo mboɗe nder jone nde ko kanko woni mo ganduɗa kanko yimi jibini ganduɗa ɗi koye ɓinguel leydi ngel nano tan guel kanko yiwdi ɗum kanko yimi pinal leñol men kanko yimi so hanki men fuynama ko kanko yiɓi an suka debbo eɗen mooli kala ko abbitiɗal e nalankagal oɗo Ibba Fall omo jeeya e tigui rigui joni koɓe eɗen jettano en jara mawni Moussa Sy so ɗum ɓenni mbeɗa yetta e Fat Ba mo ganduɗa kañum woni joom suudu Ibba Fall mbeɗa yetta no fewi noon Tufnde Nalankoɓe e inde dendagal rénovation Ndioum ɗo mbawi hedde kala saabu teddidirde en ko foti wani waɗan ko welare heddi noon ko hande oɗo saaha no mbiɗo ni yo ɗo keɓɓo min goni ɗo koye koyɗe yidde taɓade taɓal ngal ganduɗa ngal duuɓi 45 caggal ko rénovation wayno jillude amin e lawol yidde ƴettide ɗum beele sukaɓeɓe e nder juɓal kala min mbiya somi mawdi sukaɓe dona ko ɗum woni jaɓɓal amen nde oɗo saaha mi watta sona rokkude programme Moutaga Sall ɓeyden woni somi haalani mbayanmi kono mawɗo tehende mo nanata safatore ni mi deƴƴatno nde tawno togoram mawnam sehilam funeram haali ko fonno haalde kono noon eɗen keewi jooɗade mbiyen ballal Allah e nelaɗo mum e ballal haalirde men kono hande wadde ko ballal Allah e nelaɗo mum e ballal Tufnde Nalankoɓe men en jettiɓe en jaariɓe eɗen jettiraɓe e fannuji ɗiɗi walla tati en jettiriɓe sababude nde Allah ferti haqqillaji mabɓe waɗi hen yooɓe cos nde ɗo fedde wiyetede Tufnde Nalankoɓe international kono kadi Allah waɗi ɓe jeeyaɗo e nder wuuro ngo Allah rokkiɓe kadi haqqilantagal e katantagal wawde artirde ɗum ɗo e wuuro ngo wadde en jettiɓe soɓe teddiniri rénovation ko hunde hande wonde nde tawno carte d'identité Ndioum rénovation ene jeeya hen carte d'identité rénovation culturelle ene jeeya hen ndeke noon soɓe mbaddi ɗum ɗon ɓe gartiri ɗum ɗo e Ndioum ɓe teddiniri ɗum Ndioum Ndioumanaɓe foof ne poti jaggude hen belto daro ay haame noon ene wawno ɓurde ɗo ma haal Abdoulaye Sall a salminama a juurama Tufnde Nalankoɓe noon so teddiniri mbimi rénovation waɗi koko haani Ndioumanaɓe foof ne ponno darade ha tiiɗa jagga hen juuɗe mumen ujunere mi wiyata juuɗe sappo nde tawno ɓe mbi so tawi sugundu lamminima so tawi a yeehi jeere kam oto ma yejjid sodde kene wuuje eɗen gandi rénovation ko ummi ko faade joni no tokaram wiiri ni eno amadel miñam walla ɓiyam hen banggue wiiri ni nane won hen mbiyata ko maayi mais mayani saabu ko maayi wurtata ene wawi noon tawa waɗino caɗele walla waɗino saqqaji walla ɗaninoma kono hande koko fini ko
koko fini e darade artirde ko wonno ko wonno hanki ko ala ko moƴƴi hen jagge fewnite ko wooda hande kala ko moƴƴi hen ko wawi yaadude e jamanu o jagge ko soyna janggo ko wawi aroyde ene wonira yimɓeɓe keblano ɗum beele janggo o ene gonda e jamanu o no yaari ni nde tawno aduna yaharaka ene waylo tawde jamanu o eɗen ɗamani ene wayloyo wadde noon hande doole kese ɗe cohluɗen ɗe ko ɓesgu wuro ngo fof daro no mbiɗen ni en ɗoftata nde tawno sa ɗofti neɗɗo so yeeha ɓooyi artat en duusata nde tawno sa duusi neɗɗo aɗa wawi arde ha jettoɗa damal galle mon mbiya Allah jarama a jarama kono ala enen en jaadaɗe joomumen mbiɗen ha jetto ɗo cohluɗen ɗo sen jettima ɗo ganduɗa ɗo hankkadi en jananama tigui rigui ɓeɗo mbawi ko julnoɗen ko doli ko dolnoɗen ko jaɓɓi laabi ɗi jaɓɓunoɗen ɗi eɗen gaccira seesa en mbiyani kadi enen foof eɗen gacca lawol gotol nde tawno wawa yaarude noon ala so lawol juuti tan kala ɗesɗo tampude wona e jooɗade woppo heddiɓe hattanɓe ɓe wadde noon amen beddo erago onon ɓiɓɓe jumanaɓe wonɓe ɗo e nder jum e wonɓe banggue Mauritanie nde tawno enen foof ken ɓiɓɓe jumanaɓe Ah non, c'est pour moi. Pour Youssouf. Dembu kelle dane bugar haru ngay kelle ngi bigge ala tsewo de selini mo Sénégal ko ñam bari ñede kelle mbede sikki won seede acca dokkale machallah wutte joɗɗo kadi ceerno Umar Camara totta mun men haandi ko ɓuri wutte joɗɗo avion saɗa haandi hen tema dañum sall ɗon forɓe ɗum kelle Youssouf Dib Dia ardi bonnani madame Sy Fedde Dia marino mo kelle Sala Gueye Yawour Hakaba Fatimata Ba ɓe jaɓɓinimama Malade Baydi Sow président caggal no Tufnde Nalankoobe kadi haaldiri ko enen gonno bittede programme mbaɗɗen hen jewre yontere ɗe ko kanko jogino e jaa hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko nden ɓe mbaɗi oɗo morceau mo ganduɗa hoorema hannde hay sa yi radio ji Mauritanie ma yi ene payi ɗum won sukaɓe ni ɓe ganduɗa hoorema ko journaliste uji walla animateur uji ene mbaɗi ɗum générique aji ene keɗo ɗum kala jour ɗum ɗon kadi ko yettere Allah Oumar Sidi Ba ko jaydiyanke mawɗo e nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie sabu ɗum tagi men wiide leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie won radio ji kewɗi hannde gonɗo nder leydi Sénégal ko kanko woni correspondant mumen to nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie jayne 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 yo jayne jayne ni jam sonda ni mamindanaki mindarima julaje amen nagana waridi jama jayne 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 yo jayne ni jam Allah ko wale koɗoɓe jumaji towi jimte ete suuji wuro koye toppama mirama tafirama ko cagayti maɗi laltama laltiramaji jam sakataɓe ɗo weli wande weli ñallude weli donde masino toro o hanyamini
ko an holtini an hollimi no mbawmi yaade oduna donde sinno may bene ndarte wuurde baba ma andu dono to ñaama sinno may bene pinanno ƴewto yo wuurde ma ngandu dana koy to ñaama mi sakkima e barke cheikh oumar al fouti tal jobba adama ayse en mansire torodo tamba ali muhtar mo khalwar barke ceerno hasiru madani amadou madani moduga tal yerñelam bodiyande asababule danje ko weɓani kono dangelangeli walani findini ɗani hunde fere bandaji yarte radioji a yawome teleji mi yahima allahu jomum kamɓe seynaɓe wurinimi basiru soybu sar kodda camɓe halwar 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 basiru soybu sar basiru wonene jate cam daro parisono jum gondama asno toro jum koy dilli rénovation jum dillini jum min wa sodnaɓe wuri taninaɓe kay dillini jum sénégal dilli wala allah mbeɗa wala mon yon guur cellon yon guura kabon big up Sonelo animo gona ya jamne wakitem Sonelo idam aisa alano Medene ha ni wobe on hala ni hollu ma tagalam ura yidam fagomi jomam ya fagomi tinna fagomi Roma ada tiga ingedo kawo yida finde fotaitire ma ada wonde nedo sinno ko sago mum jamay basto yeah o aduna wi tabi won tama yidde kono mi wonta holade hande kala mo kalanda sinuma soto e andema honno indema aduna ponali boy ko wone berde suuda taako somo ima so bondi mako mofte berde waylo taako sonno hakkilaji ina jeeye walla yikio ilamba tar wure o duna ar wurde bandirabe ma do ti kala nani ma mbadi tintinani ma sunare nan sage berde ma wallahi a halani kene fenye yeso ma ha kono ko tongu dasi fof ma arte ko per jomum kala ko boye mayri won taf kondi wonno kala ko wale mayri waya ko diwano te jogo on sifa yeah te jogo on sifa fabomi jomam ya fabomi tino fabomi jomam fabomi ada tiga inedo kawayida finde fotaitine ma ada wonde inedo sinno ko sago mum jamay basto yeah angi ko bingu babo dengo yamno hande ko sam lomti lenyam lenyagu ruti tu bingu yummo yita mayo ndungu ini yoni ceedu taw hoddirako anni yamon hanki sabi hande ni to moƴƴinani maaje ko nataro jasi marodi ne musi welani sabu ngurdam gasani ne metti weɓani sabu maaje arani ni no jiɗirmami
Koni kanyin tami kon andi yaji ceri moti ni fonti ko men ko mi jaade ceral men mel seri metti seri jalla welde sera buri ganyo kontado on ne metti famde metti rentade jikko mo tampinima ko on foftinma kanje mo foftinima ko on tampinma hadima yaade yanobe jetto yima sabuke de bonde sabutuna aha sabuke de bonde la ilaha tunako mereme fagomi jomam ya fagomi tino fagomi jomam fagomi ada jiga imedo tawayida finde fotaiti ma ada wonga imedo sino ko sago mon jamai basto fagomi jomam ya fagomi tino fagomi jomam
Madam jam jam, madam jam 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 jam. Madam jam jam, please. Mono kila tipon na hani. Yusuf Tito, Yusuf Tito. Oko jiman na mami kila. Yusuf, jai sama khol, jai sama rezo, jai sama khol, jai sama rezo, jai sama hisi. Now kelle ma doso nda. Dum kala ma balle di no action. Har ko ni ina hale. Bangai ni jirin kitam jadi. Jangan sendur gua ngay Fernande. Kalido bajel. Kalido bajel. Eh, ini ite kalido ngay. Mari ite kalido bajel ngalo. Kita baca ke Fadhi Hamdi. Dia sakata bila dauna malu tira, saari future, nana dungu urika.
be boge dona kala ta ko hala na bibi poppe dawri wadi e wuru sotte do ko wura abdallah ja mi bendi fi mai baba be ko bela be di afu wadi na di yo go kula chena jaiba sei di ba da ganda totuma ada yindama a juti jeri ana ta yimbe duki wala kami wala jeri dona woni juti jeri de ga be fode be bi ko ngumma de ndara de jabbe de kanta punar ari de ko mo di ablode dona woni fode be boli dona garbe tomi senta be tomi bomi dona majin de jamne yo be de jayi be ben jibe ben ja dona de na so mo be apla debi yisande be badal yimmi nyande sirmare hay daw era la to fere allah benni ya bi sul on bi dani der fore wala fone garbi ba fudi buru jabtin bi dam gandu pula kala ko bata yo tinna belu fam fondu jibol ma mi fondu wolu ere ay toke amin ere waro jatine jalla ba kemmi dom bi mi amin siti buma ko don kemmi sila bi jawa ko ten mu tana yer walo bi jote nai no mora bali na jare ayo no ma jare ke bilali na gauje ayo walo original gando pro detail of under mix star ni mo nambo
adunya ko ballitaci hanki binni hande wona jango holto faya e timay ganda ken ko yenen goni yimɓe hande jaggodiren jokkodiren gonen neɗɗo goto leley mago yitte hasida ko fitte ɓerde bonde guppe abbe jummada jungo guiƴam mbaɗa jungoe fandu miijo mawi miijam sukay moɗo nennen miijo ala ko ronki wonde ko jagguɗen yewti ko anni muñal pellisa ne tiɗade toɓitte ala mone itte jaman ko ma fewne saaha ko ma rene cinkerte ñanten ɓayonto garo janggo dañen ñembi farnoroɓe jaggatiɗe titoroɓe bindineɓe jangguine ko needi bine gande ɗe to janggoɗa to daro anniyaji ngono gotum ɓe kabayege ɗum caɗele calta leydam ɓe ñolto wujja leñelam min ko ɗum wone miijam Jakuden yotino ala koroki wonde ko andi yamuñaka me pellital me ɓiɓɓe fulɓe gonen wareroɗo en Tufnde tekken doole kaɓanoɗen fodde ƴewo woto senglata ɗocotal gotal surkata ha royta kono yelmata suutoɓe tiba ɓamdat so ɗum ala ka tiba towata anniyaji e peeje men yo gon gotum mbadden jungo e faandu fandare men wona wootere cumben gonga nanodiren cajanoɗen pinal parnoroɗen caakten gande kutoroɗen cemte gegga caɗele jalta en
رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله وجابه Give me
Merci. Acanam ɗon gella yaali faali gorko mo aram min woni ramata Oumar Adam mbaɗe ten
debbo mo ɓokke samari kanti e tankani yoole kumo yooli yuwe yakki yabani keele baba wino saɗa yaha maayo aɗa yiɗi addande mi nooro holno mbatta mbimi baba mi anda oyi mbiyata ko si bite si benne bite kar bite ser jaga benne bite jaggo bite jaggata kam komi ɓinguel jinne mo moɗi maayo tuy feggore ay debbo ɓokke samare gaccani kuma yooli jamon mawɗo ka heddimɓe joroɗo ɗum mi o wonno tamba jamo mañ mene en mbaɗiɗa ñaaj mo wuuro ceerno hamdalabi ñaaj jamo mene wurugo hayre ɗingare jamo mene koyɗe sama gangue e woli ma wawori nammare a yani yaadiɓe ma kede Nalankoobe noddumi ɗon e tawɗum guella wiya bisimilom jum assalamu
La lumière. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Zoé, merci aux guitaristes, merci à tout le monde, merci à l'équipe technique, merci à...